Jomino limu Kanko wiyo hulata Kanko wiyo fayata Ele kanko famata Jomino limu Kanko wiyo hulata Kanko wiyo fayata Ele kanko famata Jomino limu Jom jom de wawi wide ko feccel fittanam parce que ko presque fiancé am ko officialisé min gona wadde joni ɗeɗo balɗe noon fof ma fa walla heeɓi machallah jom de yitere mum sofani ayi de debbo jontaɗo baɗo no mani machallah kono kay jom kay fonno ko haalande min komi bandi ko debbo ɗum min yem a bani ko debbo e min de ko meeɗa haalande mi ɗum kanko noon woni jikku makko kadi wona min tan ni ay oɗo mo jiiɗa feccel fittanam Salamat. Salamat. En jikki ko ɗo hanki fof kadi min noon ɗum wayi musde par ce que joom kam hoyni on hoyni kam sabu holli waɗani on respect rondo rewɓe adda dow mon an kama a foti ɗum wowtu muusimi ko mettimi ko mawnam o maayi accu goni ɗi quoi sa woyi tan a bonnata adunam quoi ɗum kabbaɗi julan bon mawnam maayi alaa ko joom waɗata alaa ko joom waɗata ko wona addude ɗon rewɓe elle ko ɗum réception walla ko ɗum diftum susuuji tani wonde bon en jii programme o fof yakkima arnoɓe fof kooti heɓen jawi eɓe kam jawi joom eɓe jawi rewɓe joom galle o kam ɗo e Ndar yon bonni indi galle o bon sadaka on anda du'a o ma jaɓ anda jaɓetaake kono kam min kam mbi'an mi ko gaccunon mi hen hakke surtout an noon mo ganduɗa an woni ƴiiƴe mam an woni yummam hande galle he an woni babam an woni ƴiiƴe mam bon wadde an kam kala ko muusim meɗanni
ma musum sa programme am boni ñamdam ñama seere mi korima ar fonnoɓe yettade galle fof korima yetta probléme o saabu yaltuɓe ɗo fof mbiɓe probléme woni nder galle to kamɓe fof ɓe dutti an ɗum kam welani kono noon garami tan ɓuura tinnade ɓuura muñde woɗɗum ma dillin woɗɗum dillin dewgal ma woɗɗum dillin hakkille ma jooɗɗa ko an woni ɓesgu o ko an woni enɗam ɗam ko an woni fof ko an woni relation famille o koma fawi sa fewni mom feew sa bonni mom bona ɗo noon koye risque gonɗen haɗɗo wawi rewru bonna enɗam ɗam haɗɗo wawi rewru ñoota enɗam ɗam ɗam wasa bonde ɗum noon min kam garnomi tan yewtidde ma baɗiguelam tinnoɗa tan muña jooɗɗa kontina no mbanɗa e galle e dewgal ma meɗen ɗum ɗo dillintama kono puccuko jogi jogi fof ma lakka lowcol pour yo ɓesto ɗum tan woni garmi koɗo min kawma jeɗɗo nene ma yumma e baaba nene ma musni wukkiti tan musnumi ƴeewa tan e wullugo endu nene ma mo ganduɗa nene ma minen lummodoyatno ina woni min gila meɗɗum waaba meɗa waɗa fof ha min mawni ha ndesmi ñande dañaɗa nene ma ko min ɗiɗi nodde garmi tawmi haɗa woni tiggoyel keccel ƴettuma mi pawmi ɗo mbeɗa wiya ha yo min dañi bebbeyel ha inde waɗa wiya ak salmata mbiyeteɗa ƴettumi ceekolol kaɓɓumi e ngal koyngal ma ngal mbimi oɗo kam ko joom tan okkatmi ɗum Allah yurmi baba ma yo Binta, ça va? Bon, mi arti kedi. Mi wana ñakkudem fayide. Wana ñakkudem fullo. Binta gil ngandi mam ha joni. Nden aduna fuɗɗi welde am seeɗa. Nen ɓerdam fuɗɗi wuurdi belam. Nden tantinimi hooram ɓamtare. Kono hanani goppodiren. Min sa woppi kam tan addini kam caɗele. Min toñma yaaf. Min feni. Mi no haali ko wodani te sen mbawi rutta seeɗa wonani yarata mais c'est trop tard waɗanno waɗi ha bari neɗɗo noon timmani neɗɗo saha fof cuumat Allah waɗi noon jiɗimami gil jimami ha joni gillam ɓurake ɓeyda ko ustaki jiɗi mbaɗa ham comprendre ɓeɗen wuur situation uji mus Allah en andi noon sa waɗanimo comprendre rek ma worko bonɗanɗan ko heewi ganduɗa hoorema hay goto wawata ɗum fewdetti komi jiɗɗom ha tinime nder ɓerdam mbeɗa yiɗuma Binta caggal Allah sababu ma woppinimi fenade mi woppi fenade ha laaɓi par ce que mi andi e ma ko gonga fewnata fenade wawa ɗon fewnude mi nimsi aussi waɗno kam fenandema mbeɗa wawno haalandema gonga a haalni kam gonga wallahi mbeɗa wawno haalde gonga mus ɗo fof haalanma gonga kono mi wimami ni tan neɗɗo timmani
yarlum jafdami te gandami wawa woppude saɗa woppu noon woppu baɗo woppudem yo Allah yiɗi baba ma yaafo o wiimi ko firta on aaji wadde hannde so woppi cukalel mum e junggam ɓernde he ngel huɓɓi caggal mum non wonat fotam quoi salmata yaafo amen jarloɗami tinnoɗa kadi ganda ƴewami ɗo ƴewɗa baba ma moftami mbasa ƴeew joom mbasa ƴeew ko yimɓe kalata ko mbasa ƴeew suka reɓe ɓeɗo bandilam ɗum tan woni ko jinnomami yeew tan kaw ko kewi ko hanki no muusimi ha ɗon wawi haadde kono nder ɗum ɗon fof wonko ɓurimi hen muusde te joom wallahi ɗum bettani kam e makko sabu wona gulet wona ngol fuɗɗi te mbiɗa andi kayne wona ngol sakkitto histoire o fof no wayi muusde fof ɓuri hen muusde mi ko an kawa betti kam no feewi sabu mi sikkanno neɗɗo fof na wawi wadde mi ɗo ko bone galle ha heddi fittandu mami sa yi jooɗimi ɗo gila nden ha joni mbiɗa muña wallahi wona joom joɗɗinimi ɗo ko sababu nde ma an sabu nangirmami kono nenam jiidi yumma e baba nangumami kono nenam ni mi yiɗa wadde kono musma mi yiɗa wadde kono mettuma te mi yiɗa holludema caggal ɗum addani kam joɗade ɗo mbiɗo muña kala ko joom fawi dowam no ɗum wayi musde e teddude mi etoto dekkade ɗum sababu nde ma an kono kaw a betti kam no feewi temin onon mbaɗa cikkoton min mi wona neɗɗo komi neɗɗo kadi jogimi ko ɓernde andam ko ƴiƴam dogata hen somi muccama tan musat wadde wona ko teddi kala mi wawa rondade ɗum jamme e ñalam suba itti yiɗ kon garoɓe ma te so mbawimi joɗade fof mam haal ɗon haalma sino addirnomo ɗo hen girno ayno joɗɗa ganduɗa miijiɗa ganduɗa aɗa yiɗi ham à 100% nde ko nden poɗɗa miccade mbiya min o mi fotani fenandema hay batte kalna ham gonga aɗa andi kala ko wona gonga yahara min sa waɗi ɗum expliqué guire début haalni ham par ce que mbiɗa yiɗma mi waɗat comprendre mais ɗo joni a jiiɓi fof a jiiɓi hakkillam a jiiɓi ɓerdam min fof mi jiiɓima doon jiiɓi on entre parenthèse tokosere wonno comme jumdere mais on jiiɓi comme danejo talni perkal saha noon neɗɗen juum a wawi wiide guil jumnaɗa ha poɗɗa no poɗɗa ɗo a meeɗa jumdi Allah tan jumta comme jumɗu te wonduɓe toñirata wonduɓe saha hoppinidirat mais ɗo ɗum ɓuuri saddi toña ganda an toñ gara jafnoɗa ɗum ɓuuri sadde te min waɗi ɗum ari ɗo a riddi kam mi arti hay hande sa riddi kam aussi debe mam artu pour yafnade par ce que min toñma mi ala choix min toñma yafami usutama hay dar le passé très facile à dire le passé c'est le passé parce que pour moi an ene yaawi a yejjiti mais min wona no jejjirtanmi ɗum mi wawno mi natti wawde somi haali mbiyon kam enɗam leñol ngol nongol wayi mawnude ni mate min tan goto foti rende hen enɗam walla min tan goto foti aynude hen enɗam fof en poti rentude nanga ɗum
kono wona min tan ƴette ronde hooram somi lelima jamma mi ɗantako somi ñaami mi harata somi yari mi ɗomɗitta hay goto anda ko nandumi ɗum ɗon mi natti wawde ɗum juutka ka e ndaɓɓa wona ngole mi ñagotono dande e ngol ɗo lawol mi ñagota ko dande mi ƴettat ko jogimi koɗo famɗude e hewde mi yalta mi yaha lawolam te noon mi haalanma hay goto wawa taxde kam jooɗade ha arte ma ano min de wona noon jiɗir noon kono hunde fof kadi neɗɗo gonɗinata jomiraɗo subhanahu wa taala tan anda kadi ko feccere mum heɓata sa jaɓani kam noon ƴeewa ko mbimami ko alanmami ko ɗo fof mi wawa hen refti ƴeewa enɗam ɗam neɗɗo fof ne juuma horaki taw guila natɗa oɗo galle min hoorami feerama waɗ musma mi jaɓi noon ko mbiɗa ko hanki mi juumi hay min mbiɗa andi mi juumi par ce que mi yi jawdi ndi tan e carton e bagage o tan hakkillam jeeyi neɗɗo fof noon neɗɗo way tan kono train ina wona e lawol tan ha ɓoye raaya yimɓe puusa ɗum ha ɓoye arta e lawol kadi rewa lawol muya an noon noon jiiruɗa min noon sa jaɓi miijeɗa ko moƴƴi kalanmami ko mi wawa ɗo ɓoyde par ce que somi huccitema tan gonɗam ɓesdoto fitinam ɓesdo kono watta hakkilo kalanmami ko komi ñaaguiɗom daal min mañagori Allah faami gaccina amen hakke minen fof min juumi hanki joom kam hoɗani juumde joom kam juumani ɗum woni jikku mum min noon ko natɗa ko galle mi feerama addan probléme feerama fii feera ka mbaɗi guilam eɓe jogui no droit lappudemo galle on meeɗa waɗ a yiɗo mi haaɓe jaari mi haaɓe biba enen en feera bon tawde ko noon Allah jarama tan mbatta hen hakkilo mbimami ko tan tinnoɗa tan muña gandade kadi dewgal ko noon tan wayi welata hande metta janggo mi hebbito nderu sinno sagam arena ko yewto fof taxña haatti mbaɗa ɗum e nder poubelle da tournen page udditen page goɗɗo minema te mi haalanma gueɗe ɗo mi ƴetti décision mi resati so welama aduna fof goppeɓe so welama yimɓe galla men fof so welama rewɓam fof goppeɓe wallahi mi ƴetti décision resde te comme te sooba wiyam tan a yaafi wona yafande tidde tiiɗi ko so tawi an ma change jikku ma o ɗum kam boowal waɗi anana mbimam ko de a woppini kam fenani tawa fiyani a woppini kam fenani tawa huɗani mi woppi wona ɗum tan bonno e jikko fenani fennimam jaɓi min fin kono wona fenoɓe de mi fenta kono noon cikkannomi somi fenima nden hunde ɓeytono yawde ko ɗon noon jumɗa kadi fenande ɓeydi ko bonnu ɗum ha boya joni gandi ɗum on wadde watta ɗum watta talken bon hakkunawe ma woppi winta hay so wona hakkude men ni fenande moom hay so tawi diwi mino hay so woni goɗɗo taw ko mawɗo walla cukalel bawɗo wonde fof a fotani fenande ɗum par ce que ko gonga adi ko gonga sakkitto te min aɗa andi min mbiɗa yiɗma horma sa daari ganda min aɗa jarani ham fof dal aɗa fonno kam miija ɗum mbiya o somi haalnimo gonga ɗum addantamo yaade ɗum addantamo tikkude mi waɗata comprendre demi jour no garɗa ɗo jaaɗa ɗo kemmi min goto e suudu mbiɗa waya hay goto tinani par ce que mi wiyani pour a ari ɗo a yeehi a wonta artude c'est juste miijade min mbiɗa wawi waddemo perdre par ce que min a naati e ɓerdam à 100%. ɗum tagi neɗɗo kala kada waɗa ɗum miijo ganda ene wawi gañde joomum
faut a yaaf sika yaafino te à part ça ni c'est vrai que ni fleuraji rose et tout bira fuddi sans yesam go et tout mais au fond mi welti comme bira welti au fond parce que no jib fleuraji tan bimi o geste ko geste gentleman ko geste genre ene weli ham parce que di tikkande ma baba c'est pourquoi parce que ɓernde ma en laaɓi ka neɗɗo moƴƴo ka debbo joɗɗaɗo ƴeew so yiɗi heppinde debbo moƴƴo walla laaɓɗo ɓernde ƴeew ɗum e yeeso ɗum ɓernde ma ɓoye fof noon yeeso ma o woy mi sikka timtima dawɗo gara yi hoore ma noon ɓernde wayi en tout cas ko wayni moom oto watta ɗum gasi fenenen ko jiɗi goppen haalga jiɗi mbaɗna kam ji ɓerdam nde hannde ɗum ɗuɗɗumen giile tan tikkanɗa ɓerde on noon adde si ƴirawore miti ɗum e siya anko kalnaf mam ñanen ko mbaɗɗa kam ɗo eten ko ko mbaɗ aɗa majji men gonen nder duwa waɗa ko mbatta ko ɗum kay ko gillan tan ken jaljotomi hakkude men ma jilli ɗum kadi weeli ha may sa min kom jiɗɗom Allah wiyete wallay komi jiɗɗom te min yiɗanima cakan min yiɗanima bone nani min jinma ko gille Allah nelaɗo mum jin ko humandema mi resma mi moftuma mi joguma jogogal moƴƴal min ko ɗum jinmi ha sa yi mboɗo diwo mboɗo ñahlo e ma mboɗo ɗakko e ma mboɗo fottuma e doom ko yidde adi ɗum ha eyyi kala ko jiiɗa ɗo kono waɗi organise nder ko min noddete ha gila e jeunesse lende ha e indeji ha e yengeji ha e tan touruji famille ɗi fof ko min noddete an min neɗɗo baɗo noon sa dañi ɗum a yettata Allah sibane ɗum ha gonta e mum kam ganda deƴƴo aɗa hebbini haala anko jimmami haalande min ko ya 5 tom jiɗmami wi anani ya 5 tom Hamidou Allah ne seedi hay somi jaɓi yo Allah salo hay somi jaɓi yo Allah salo Hamidou 5 tom Hamidou mima waɗa laɓe dandam he kadi sa min mi tayani en manam ɗo ko wona teram de ko gillam pesoto fadema a wadde jilli jon ko force Allah seedi min kay so tan waɗa wadde force kay ha jiɗan wallay waɗa force neɗɗo poɗɗa yidde ko jiɗɗoma Hamidou an mi wima mi yiɗama hande mi yiɗama janggo min ko mbaɗata yidde min solani yiddema min ko min yinma min joni min solani yiddema an min ko min yinma kadi sa ko min yinma neɗɗo kay jitta ko jiɗɗom kay jitta beltoɗa hen mais mo yiɗama te an ko jimmami haalande garta ɗo e gallo aɗa waɗa ko mbatta ko walla ƴeewami yo hokku an ko jimmami haalande ittu ɗum e hakkille ma o min sa ari ɗo wayna anda Hadiza ni anani te an addatma ɗo e galle janano so wona jaksuɗi ɗum e jibde ɗum Hamidou a puusi galle janana ɓeynen pindir laɓɓe ne pindir veruji e soppodirde jaseji Hamidou a tasi galle janana hi joom gallen ɓe hol juwat laɓ aɗa majji ɗo hande ala e mabɓe celluɗo kamɓe fof taw ko an saabi Hamidou hol coppaɗen hol juuɗir laɓ hol on kamɓe fof ala e mabɓe celluɗo kamɓe fof hande te affaire o koko nawte lawol police te an a yaltata hen a woni hoore bolol ñala hen amayi ɓe gari moƴƴama ñaw